tawana kadi ko deftere ne nanduda ko diini yankore l'islam yankoje ko hen tawden dum jeewa tan no dum ombondiriri ara taw hen baadiji luuto dirdi hen baadi fof so tawi woni ko pullo foti wi ara ko mo haylaake hayla hore sa yurnitimo dum ma taw ko ponnoda haylanaade ko ponnoda haylanaade naftuma soko tan adane suuduma ada diini ara tawtuma ton naftuma eden taw e darul he to bangi wonde aadi yanke hubnude aadi neddo o wonde mo kubno wa aadi holko wonata jencudi mudum holko wonata wattan mudum holko wonata tawtaari makko e to bangi hubnude mo aadi gondo pirto wa aadi woni holko wonata jencudi mudum ko wonata wattan mudum ko wonata tawtaari mudum to bangi wonde pirto wa aadi eden taw hen ne kedi ardudi Allah e ardudi goddum ko wona Allah te fof ablayi nera mofti e der goldo darul to bangi o do cierno mo ganduda ko mabbe potti e der ladde haldi e mabbe ko haldi e mabbe ko hokkibe ko Allah yetno dum wi aha goto e man fof non yo labir bidde adama be jeda ka ko yeda ko labir dum fannuma Allah yidiri dum o de wonno malaikaaji ngoni tan ko e darde yimbe de ngoni ko yebde yimbe de no elle tan yebobe film ni sada yebbe film sa teskima dañat hen mo ganduda ada sikkato ma ko onon lelodi irid wosuru njiyama tan o yodma njiyama tan o hawma njiyama tan o mawne ma hayso gañima ko an wiyata mo ha so fergiti mo wala so fujima ko an wiyanta mo do to bangi mo jere makko njiya goddo mo ganduda ko bondo e der yimbe goddo mo ganduda ko lepto o yimbe ko gañowo yimbe ko piyowo yimbe ko dawowo yimbe on hayso no woni a yitano mo dañi jam a habat sa yitano fergiti mo biyata ko eyo ndeke wadde ada fama do malaikaaji ko ni woni non gane en dardude en ayi to bangel lasli mbira sawndino don odo kissa mo ganduda jaltindum dum koy defte der defte diini yankoji odo debbo mo ganduda ko gurnodo no wurdi e jom galle mudum jom galle Allah no wadi dum ko galo on saatu so hokkama yiru wona def gertogal no jogi qima soko tan non ko on saatu ko gertogal burno jogade qima nyalawma fof ko gertogal be kaccito ko dum be kirtoto ko dum be gottoto ina yantodiri non e wande ngam saanga gertogal ko hebata dum ko ko jaruti ngu wonanno kono Allah no hokkiri be non kanko debbo o mon o lesondiri e odo gorko galo e be nguri dam do ngurdam wadi saha goto miskine Allah dari e damal galle yeli gorko o ko dawo wi mbela wana daane miskine debbo wi mo aha o wi yaawi mo soni tey mo don ko bongal ittatamo debbo de wonno ko mojju yetti hersi halde dum wala teddi e mudum halande odo miskine miskine ne jokki jelogol mudum e ollogol mudum e ewnogol mudum kanko galo o wi mbela mi wiyano yaari wonam odo miskine debbo jaabaki o ari o tawi don miskine do rabbidinaare o fi miskine o torli dum miskine holko jaabi yo Allah nyaaw miskine wi mo yo Allah nyaaw fokkiti yehi e ngun jammaagu kanko odo gorko o rafi cellal rafi o musi ina beydo e be mbada safaruuji gila do be mbadanno to bangi soppo joolo ewoyde safaruuji e be jeeya haa ko be jogino fo gasi e diima gorko sellani wi debbo o armi wellitma tawde woni ka debbo tolniido e saha mudum wadnoma do ko eden nguri ngurnam ngurnadan dem hande aduna waylitima e meden ya ndardo e Allah mimmi wellitma mimmi andi ko mi mayo soko non wana rafi woni mayde Allah sellini gorko o ummima e rafi cellal cagal de seri o do debbo ummima e rafi cellal kono terde gardani debbo restama e galle goddo wurti yeru ngurdam wurduno e odo gorko dawowo wadi saha goto oga gorko ko talade ngurdam dam wurduno e gorko makko kay dafaado joni o dafaado joni o dañi ngurdam kango debbo dañi dewgal belgal belgal ha wayino gorko desnodo ma adana woni ha wayino odo gorko desnodo ma adana bashalla ay wadi saha goto gorko oga desnodo ma adana ummima e refi cellal kono terde gardani basal hankadi yillitima dañal dogi wonti ko jelotodo kanyum nene newino ha wadi saha goto yili e damal galle makko kanko debbo o do resta joni do nden yelima gorko destudo mo joni o wi mbela wona dane miskine debbo wi mo aha kay o wi ya wiyanammo yewdo gertode didi burde fayde na wana mi mo mbiyana kammo nyale fo eden jida sakkade eden jida wallude dofal lede de ngala ko jogi den soko tan eden donka yide be subaka fo so ari mo dan yiru dum do wallo dane ko buri dum yo tinno to wayraten adandi be dido gona gutu meedi mbida hala dum e rendo goto e sukaade surgaaji darinodi dow werli kongol mbimi adandi kambe rewbe gona gutum goddo wi be mbadi kono evian e mboxoni gonga wadi saha goto Allah wadi
biire no yelima gorko o wimo non mo deedo gertode kalanama gal do nelal debbo de wonno ko mojjo ina softi e gal nelal addi gertode tottimo yimo tan fote makko woné wayde Ablaye ko kalantuma mi do ko ko yidde ya ƴewdu dum gol do darol gol ganduda itta ko e der deedo defte no gol wadata e darol madangul debbo ndarimo woni e wayde arti gorko wimo neddo yaha sakko yo artana waya ko sadaka o mettumane o yala baba galle wona sadaka ne mettimi ko bernam de heccidi de boni o do gorko derido hande ne newino bi manana yelo be pamata pular ne newino sakkude newre na dabba ko dañi hen woni newinaade de o derido do hande ne newino ina wayno ko jom gallam wonno to lasli min nguurino nguurdam yirudam nguurden dawdam sokotan aduna ko itta watta wutteji aduna hande o gorniti mu wutte basalo woni newintodo ser ser mako saki ser sero saki Allah wadi ko odo cakkoyino mi jimi e mudum dido mbaade ko dum metti bernde ne wala ko dum heccidini bernde ne ko dum woni ko goyetmi ko gorko o wimo mbela atestaki ko foti wonde on sababu jomirado kam haali to deftere mum teddunde de heewani waylude neema so wana mo hokkinema o wayli sifa mudum o wi'a haka yimbe de teski te ko mi de yananane kayna wana ko cikkumi ko woni sababu holko woni sababu o ko gotol miskine darinoma damal galle amen yeli o wi kam yemi riwan mo miskine o kersumi riwde miskine o ari o fi miskine o torli dum o lepti dum miskine o no ummori ni ko non tan wiiri mo yo Allah nyaaw fakkiti yeyi ko on jamma o tuggi rafede ko don cedele tuggi ha ternani mo sona do do woni joni gorko destudo mo joni o wi on miskine so tawi a yi mo hande ad andi mo wiyala o wi ko min wonno on miskine nanka o wi mi yananama gile nde desodirden mbiɗa andi ko an wonno jom suudu makko o soko tan tes ko min nene ko e ngun jam maagu jimi e koydol mbele leladi e mettere jimi e koydol woto mettin kala ko makko ma artu e maada sabu ko Allah resindunoma kono o moƴƴinani ɗaccu hay debbo moƴƴo mo wondi one ma Allah artirɗum e juuɗe maada ɗum waɗi gile nde desodirden wona hunde bettude ni aɗa andi ɗum ɗo ko tindinde to bange wonde aadi yanke so jomirado tottima wallir ɓiɓɓe adama ɓe gonaɓe ɓe eyyi gorkom giya sare ha jontey ko enen tan mbaddata gomi jiile ɗo en paamiɗo kono mbiɗa yiɗi gartana en hojomaji ɗi ne doga en nder toɓɓe ɗiɗi saabu a addini en ɗo en liste mo ganduɗa ne wawi rokkude yimɓeɓe ha ɓuura famde ɓuura hulde goho miskino joftina koye mbiya ko miskino Allah miskino Allah ngo goho ɗiɗi jogade jawdi ɓe ganduɗa a ubbittake hen a mayitata hen a yatta hen lakal tati jogade gandal ngal ganduɗa ngal ɗo gandal ene wawi nafdem adduna e lakal aɗa wawi fabarade ɗum miskin Allah ɗum ɗo foof neɗɗo haɓɓo hen wiya wonde ko kañum jeeyi tottaji walla kala ko neɗɗo ne waɗa hen wontata ko jeeru wontata ko coggu Ablaye aɗa andi annduɓe mbiya nayyi ne katojine nayyi gandal na hatojine neydi jiidigal na hatojine jiiɗodiral weltare ne hatojine hoolare feere ne hasudine e disnugol gandal sa nani no hatujine e needi ko so needi ari tan ardata koye Allah wona gandal jaadugal e Allah aɗa andi joni e nder darol he awi wonde ɓe duttima toon kono ko kuɓɓi e baroɗe ndiwiɓe gonga holko serdi ɗiɗo jaali ɗiɗi jaagol mabɓe garwonol ngol Allah jaɓɓoriɓe ko oɗo gorko moƴƴo oɗo waliyu Allah e mbaadi muɗum timmudi feñaniɓe e ndin mbaadi ko Allah e cuuɗogol soko tan holliɓe wonde ko koɓe jahanta ko Allah moƴƴini ɗum ɓe duttima kono jaagol ɗimmol ngol ko pobbi e baroɗe ndiddiɓe toon holko waɗi noon Ablaye ina waɗa noon kadi mi sawdinanma ɗo tan sel tan daɓɓil darel tan daɓɓil mbeɗa andi hojomaji ɗi ko kuuɓi aɗa andi goto meeɗino ñagade Allah ko dewannoɗo Allah no fewi ko kulɗo Allah o ñaagui Allah yiide Iblisa nde Allah waɗi o yiyoyi Iblisa o jaggodiri e Iblisa o wi tawde en kawri hande mi warete tan o rondi Iblisa ha weyi o tappi ɗum e leydi ɓe cippiri ɓe mbatti kadi o rondi Iblise o tappe leydi ɓe mbatti o rondi Iblise o tappe leydi o ƴeeri leɓe makko o wimo wara Iblise Iblise wimo seesa woto wat o wi ko woni o wimo aha woto wat sa wari kam nafatama haydara min mi wona neɗɗo no mani mbiɗa wawi noon wurdude ma e sifa kala nde pinɗa subaka sa suuti gaflaw ma tawa toon ujunnaji sappo goppami mbasa wardemi ko ɗum ɓurata nafdema e wardemi nde sa wari kam ɗum a dañata ɗum o miiji ɗo woni ɗo mo ɗeɓa hato jinde seeɗa o jaɓani Iblise nden feere o fokkiti o ruttima galle makko o woppi Iblise kala nde o fini subaka o wiyani tan o yaltina 10,000 makko ujunnaji sappo o waɗa dépense
subaka fof so o suuti ngafla o tan o yaltina ujunnaaji makko sappo subaka wota iblis na dingu ujunnaaji sappo ha wadi saha goto fodde lewru lebbi didi iblis a dartini ko addanno ko o fini o tawaani don o suuti gongol o tawaani don ha wono e balde tati nay o yimi ruttima gol lawol kam mi warat mo tan ndaw arti o tawti iblis do tawno dum do be cippiri iblis rondi mo tappi mo e leedi o wi jam mbatten be batti iblis rondi mo tappi mo leedi o yi jam batten be batti iblis rondi mo tappi mo leedi o iblis an gol lawol ade heewi sende koy iblis wi ma dande ko wadi non o wi ha o yi gol to lawol ngardunu da ko sabi allah gol lawol ngardunu da ko sabi 10000 ko ne ngardunda sabi allah de ar wonde allah ko an wayini hande ngardunda ko sabi ujunnaaje sappo de non kan ko mi wawi de men ndeke wadde tindinde gol to lawol ko alli yanke wol wonno ablaye daro gol ko gol kawni gol gol do lawol dimgol hankadi wonti sabi yilo yaade aduno o ay ko dum jey sababu ko be barode ndiribe do ablaye daro gol ko gol badgol fay so allah lubi ma gandal majjan hen bidde adama be so allah ina tindina ne kedi neddo yoti no ko pular wiata ko so tawi a dañi gije burima yuma majjo wad fere ndado yama to debbo majjo to ayi dum do o do gorko jonela fo ko hokki mo dum do so wana danje mo debbo majjo de ablaye eya bandirabe musibe teddube ko non kediri noppi mon nyaawiron hakkilaji modon gorko mo giya sare sino ko sago awayreta do sabuna kewno mi wiidi ni woni fof wadi ko joomu kadi eden nyaago allah tan joomiraado joom baawde o ko hedde ngurdam ko fof ko mbawde na halde e radio e caggal radio fof taw ne nafta furankoɓe ne nafta julɓe nde wonno aduna ko hande tan haade janggo sabu en jii so jawdi ko neɗɗo luuɓa ko magas so gandal magas so ba ko magas so tarja magas so nemma magas ɗum saabi neɗɗo dow woni fof ñagoto ko wadde ko ganduɗa kene heddo e hakkillaji so tawi janggo yiya ka wiye skey walla wiye deysan sabu woni fof wontata ko darol woni fof wontata ko cimtol ko non jaabortoɗen Amadou Ba gonɗo to Amadou Ba gonɗo to leydi Sénégal wi woni ko Kolada oba namɗo en ɗiɗo daari horoɗi ɗi guittete eyyi ko gonga noon mi yiiɗa junnade hen kono somi wima tan sa noddi kam e privé min kalbi hen neɗɗo noon ko allah rokki ɗum foof newoto banggue muɗum saabu en jiiɗa en kaaliɗo en kaltiɗo saabu duuɓi jeeɗiɗi taw en batti darde ko heddi ko noon ko yidde neɗɗo ko jiɗɗa foof so jaranima tan allah yanti hen kadi woda ko gasi kono alhamdulillahi rabbil alamin allah temedde jeegom e ko fawi darol waɗama ɗo e nder radio Mauritanie ɗum saabi haysoko daari ɓennuɗi ɗi so tawi darol fo artama hen tan ene wawi wonde duuɓi tati walla duuɓi nayyi sappo e jeegom walla sappo e jeeɗiɗi ndungu ko cifte daari ne waɗe ade muɗum kadi arede ɗo en mbaɗi ɗum ko aji ɗum ɗum ɗon en ñaago tan yo allah jurnanen e mbadden hen ko poɗɗen wadde hen ko janggo e janggo so goɗɗo ari kadi jokka gorkom guiya sare hande noon min beltima ko min ɓuuri weltade kadi ko jiimami ko mbeɗa jogui welam ma saabu mboɗo riddanno daaro ngol gaga hami nano sawtago maɗa saabu mboɗo ummo leydi Algérie mbeɗa naata ɗo e nder leydi Mauritanie mboɗo wone oto daarol maɗa mine maɗa e kaw Saydou e kaw Amadou Dara mbeɗa heeɗo ɗum e nder téléphone am mbeɗa waɗi kaksi mbeɗa heeɗo nde keɗimi daarol ngol nanmi hen dande ma nanmi dande kaw Saydou gonmi woy ɗone kadi aɗa hokka hen yeeru gertogal wonno kono noon ngal gertogal ko debbo ɗo bamu ari itti gertogal koyngal rokki bamu ha gorko ari ne namdomo gertogal no footi waɗi fayi ɗum noon hojomaji ɗi goɗɗoyi gorko mo guiya sari hade a weltini kam noon adi en mbayrodiri noon no fewi kadi a weltini kam guila ne garɗa galle cipte daari jootiɗen kadi ittuɗen ɗo mbaylandi ko hunde mawne yam ceer 45 25 21 64 45 25 93 94 allo allo no mbaɗɗa bandam aɗa selli allo allo aɗa nanani wallay mbaɗnanma eyyi mataw ko retour o manque no wallay gonga
wako Bakar Diallo ko djuma djiko goddo non bismillah ma ayoma Allah hokki men fartani nadere natano yewterde no fiwi gonga gonga sey bismillah nden Amadou Watta Diallo ngel fotobe ko en jogi me weltare wonno den kedan non e yewtere cipti e darum dutan nodum e jewte kewde wallahi yaram hande Amadou Watta ni dañi weltare monde eden jukundiran no hakkunde maade Asma Ba yewtere mudum ta yaltino radio eden taldarno tigi gonga gonga siftori bari watte ma hakkibe no fiwi to bangi final gal to bangi dine o mashallah gedi dine fof biida ko honde de nangidda ndaw gonga yaram waare funni ni ta wonko haddi dum fetti dum don siri hore mudum wonande famobe be gonga dum don en beltima Abdoulaye Ndiaye jokku sedda non kalta ko ni weli o ganduda e golko ganduda e gorko mo Guiya Sare woni Amadou Watta jodi do Amadou Watta mashallah ko neddo gandu to bangi dine to bangi sharia to bangi islam eden gandi ko bi yurmende Allah e cerno men Mamadou Soya Watta lahi eden gandi to wayri do ko teddi ndi nangi mo to bangi khalifa galgal nde wonano dum de eden gandi sa e sa ko wayrata nde do yewtere ko duto dum an hewno wiide Abdoulaye Ndiaye o wadata yewtere nde kono ko kotam wadata karawu non bi da waye yewtere nde lahi dum de tenkini ka kedoto no bede hedo dum tigirigi hakkunde maade bede jogi yawtere maada hakkunde maade biyata timdi e timde e aadi do o mon don o mo hokka hen sifaaji makko non o sikorto on deedo yawtere ni holno hokkirten miijo makko ni yida e jawte godde godde bede hedo dum to bangi final gal mashallah to haali tan won ko wiyalno ma o kupi gorko Guiya Sare ko namdal tan jinni watinirade do en badandi hewbe tarkanan podo ndire bugo gol kono ne wonna sayi hande mi o yi hedi yam kobe ko yewudem yimbe andube to bangi dine salibe yorkade to bangi final so tayi be nodino mo final gal en rokka final gal dole final ma so mayi amayi demgal ma so yuri ma yoli ma joni non an hande wondema alhaji wal alhaji juro yade nelal Allah sallallahu alaihi wasallam e hande wonde almami jama ubbo maybe duwotodo jewle inno sukabe nyaawo bado nyaawoje na nyaawa so tawi hande joodi mo do huufa yewtere cipte daari en non ro final dum do mata ko hunde wemde cerno Amadou e yimbe tan harminobe ko ganduda kala ko faari final enen diwra tan enen diwra enen doga ha final nana maye huni fof kala ko en wadde wi en harmi ha yimbe final mun ne yolo e Ablay ko namdal kawni gal adandi wadi saha goto ko e ngijilon wonno adandi hojomaaji di ko kuubdi ni hirde final nana daddi ko min woni nyaari wuddure e hirde final he hirde almube nana daddi mawludo ko min woni ton ne kedi nyaari wuddure e kono nyaari wuddure halanti min wonde faman nyaari wuddure ko tito nde gardido to bangi sifa gonado e do mudum nde wonno chakka na wada nyaari nde ngaduda ko wuddure nden wodata nyaari burnde mawludi ni Allah wadi mbimi yomi gantinan hirde final le tawde hirde mawludi nde jewta mi ton ko Allah wi ne laado wi gantinan mi hirde final be mbimi sa arani hande foko boni sedu ko antan jogono do yakare pular wi okay koy ma tan min tugnino dum cagal dum mbimi tawde ko non waddi to hirde Allah wi ne laado wi to tawde won wawbe lon lomtade gantinan mi benne ben bi sa arani hande bone koko wadi Allah wi ne laado wi o ko an sokla hen fami ndake di fannuji didi e ngun jambaago ngotu fellitmi njaami to hirde final to gadorimi ton bammi ton fodde hojama ciatan tati njokkitiromi to hirde mawludu ga fami di fannuji didi ko Allah tottimimi tusundir e majji so ko non Ablay ala hen do aybi ala hen do aybi ayno kewmi wirude ni koy hirde meden cifti e daari wonno to la cage nden ngadi mi wukkide gol do kongol futankagal so ittama e dina tan dina ngalat so dina ittama e futankagal tan ngalat mbela non darani do final mudum o to bangi daranade mo final nde ina hadi mo wonde dini yanki ha ko dum jeyno sababu yimramde jimnomi pelawmi e joni hoje majji keddi hoje majji mara do bay wani rada min tan hasbu yimre toksil tan min basa waynani sa wonon tan yimre de hande mi anda hay ko yimre de ngat hay so ko ko gudi tan ni weli bismillah mi mitti ma hanki yoga esangaji nyaldi Allah gardudi yontaji delniradi bige e bunaji nyantiradi male e simkoji jewtiradi kulli e nyaanyoji kuljinaali bombi e surgaaji tawti kelle diwbe e bubaaji duuso newi fakkiri duusoji nguura newi fakkiri juusoji jaɓɓotooɓe ñande kala ko suroji do gorko pullo nyaldi e buunaaji jeewiraaɗo naftude renndooji
nangi muti wayno ngunyoji debbo pullo natta e kunyoji debbo pullo natta e kunoji ndak mudamna urdira bangeji bela bela feenyira mosoji bela ma artu gotel yontaji gondi njuri yermo warde ternamadu oy hoje maji di gasi halabi dum nan ko non tidiri nufi modon gorko giya sare yo Allah jonu ngurnam yo dosu juro seydi wat amin a gonni berde amen non feewi kadi mi de welti hande bandam do fo dogi en gartat yewtere de wona woppande so Allah haaji en gartat gartat dum nan kon ko hali gasi halabi dum non non gam bakti mon gasi mi gam waktam gasani nan ceko dagga weli kubal on celna won jurama don danjen hen inshallah la jaram on jaram Assalamu alaikum bandirabe musidbe e yidbe yebi yankobe IDS TV misalmini on goto modon fof inde mum e yettode mum en garti e yewtere meden sukara kwarka hande non tubi den ko artirande yimbebe to biyanno den kala ko Allah wadi kudum buri de wonno ngol don kongol so tawi en kaadi dum e kala saha eden ciftora jinnaado sehil mawniraado yalla buban yaaya salif samba won malaado cedel cediya cerno yaaya bas min jodoto no wode biido yalla wadan en wala kala ko Allah wadi yaato ko budal o wi min ala ngol kongol sallani kala ko Allah wadi ko dum buri min namni mo firu mudum nde wonno ina yaaji e noppi yimbe ina yaaji e ketki min neden de nanaten kala ko Allah wadi yato ko budal o wi min non ala wiere kala ko Allah wadi ko dum buri nyalli alene jilo eden bitte eden namno ha kawruden e ngollo darul ngol jogarden tarande bandirabe tawi jino den dum ko rewo e wodi boowe wala nanno den dum ko rewo e wodi boowe e no kuji di gollanno den nanden daru ngole dem gal safrode etden firde dum dem gal pular fodde naftarade pamden tigi kala walla wadi ko mburi yero wi ko medina wadde sanga e sangaaji jamano e jamanuuji lamdo goro jam sembe o mo wondi e batudo makko tiddo mo batido mo feewi kanko lamdo to mo yakala ko kanko e batulo on jidere to mo yekala ko kanko e batulo on jidere ha wadi nyande wotere be jehi be nati e ladde Allah e terende mone mabbe kala heedi bangi e be berlo ndiratade lamdo o won ko soppanno e leggal e lekki ndekatinani soppi fedendo mudum to soppi fedendo mudum do musalla hebi dum ha wulli waytade o don musalla nde wulli wayrade Musa Allah o barlo o nooriri e wulango lamdo o tawi lamdo o en non daara jungu mudum fedende no jodi leedi o wi lamdam ko woni lamdo o wi min dey ko galdo taral toppanomi mi tinani mi soppori fedendam on daari jungu lamdo o fedende no jodi leedi jungu en silsilti di jam o wi lamdam lamdo o wi nam o wi gudum buri lamdo o haabi jogi Musa Allah e metere no feewi yaadu dum e neddo odo jaye heba dum halande jomum hen ko wiire ko dum buri lamdo deji hay hunde halani be gommiti ladde be garti wuro lamdo o wi yo barlo o dumbe e gejelle yo uddi sabu hande hubbini wonki makko ko burini ko fedendo taji ko ko wondude mo e modum dum heptomo ala ko wi yerlum wala ala ko halana hen kanko sona wiire ko dum buri batul nanga gunda lamdo safri mo fedendo selli watti yaade kanyum goro do yaadano e batulo modum yehi nyande wotere woddi e ladde majji ha foti e yimbe tawi kadi ben ko nyamobe yimbe be nangi lamdo be kabbi ha biiji be gaddi e be jogori hirtude lamdo e be nyama be bori lamdo be kabbi be noddi mawdo mabbe yo ar
addi ser milleji mabbe dibe jogori wujje e lamdo ko adinde en hirse woni e wujje e lamdo ser milleji ha tolni jungo ngo yi lamdo hen fedendo mudu ngo tru ko tanju noddi nangunobe be wi ngare gay maton diani mo nangudo no o fedendo mudu ngo tanju so tawi en nyamimo bonnam baw ko meden itta en e ko gonden ko e ko bawden ko kala ngopiremo o ya jon joni ne woni lamdo woppira tawi ala ko sababu goppital mudum so wana fedendo mudum dun tanju lamdo woppiraama hokkiraama tam cimum en hoore na faati wuro e der yolde woni e miccade siftori ndeka barulu o bo wino ko tigi ko dum buri taggol fedendo kay ndeka ko dum buri sabu hande so do tajaano ndu wonno e makko o horataano o hirsete ko nyaame kanko lamdo o hoti o mo hoddi e haame e gacce ko golli barulu makko ete tigi kongol gol wino mo ko dum buri gol ko dum laati ko dum buri lamdo arti galle wadi ne labe yo batulo woppire artire yeso makko jon joni batulo o woppira artira yeso makko joni o yi batulam batulo wi manam o wi ade yarlo ade yafu batulo wi ko woni o wi jarlorta jafoda ko nyande fedenam tajinde mi musa non biida ko dum buri ngaduma mi ngoduma mi hande non mi andi ko tanyore fedenam dum buri o fillani batulo o no giso o yari ni ha yetti don on hedi hetti ha joti woni mo joni non o wi wadde ada yerlo ada yafo e ko guddumaami ko barulo wi ala lamdo ko guddudaami ko ne kayno ko dum buri o wi ha o wi aha sabu dum so tawino a uddano mi to jaala fof ko enen jaadal so en jaadi an fedendo ma taji min fedendo ma tajano sen nangido noma daga hayso an arti min mi heddoro daga kay ko guddudaami ko ne ko dum buri sabu ko dum maddan ma yaade dum yahaani wadde en paami kala ko Allah wadi ko dum buri dum adanta hen sahaaji neddo juuma fodondire e fodore heppana ko jeya terno ko wona ko mudum kono jogoden fimde e limanagal gongde ne ko batten ko paamen fodore Allah haydata ko fodan neddo go ko dum woni ko wurata ko fodin hepto dum ko ne ko dum woni ko hepto dum ko dum woni ko lafinden hande adanda on sukara korka pibondire naadi ha jango so weli Allah e yewtere wonde on jaram yalla rokkirde jam.